Woɓɓe mbimo ko lamɗo Afrobeat, roi de l'Afrobeat e francire. Woɓɓe ina mbiyamo baba Afrobeat, the father of Afrobeats e ɗemngal anglais. Fela Kuti yena Grammy Awards ko sabu dendagal golle makko e jimri gila o fuɗɗi carrière makko ha o sanki. Omo yaari e duuɓi 58. Ɗum waɗimo Afrique naajo gadiɗo heɓde ndi jeenaari duuɓi 29 caggal nde o suura leydi. Francire wi à titre posthume. O Nigeria naajo ɓurnoɗo lollude e hitande 1970 ina andira wonnodemo dariɗo e ɓamtude nalankagal ha tengti e darde e softiyankagal makko e mbadi kuftidindi. Ndi jimri lollude hande e aduna he e kuuɓal wiyetende Afrobeats ina hawra e nalankoɓe hewɓe wonde ko kanko Fela Kuti fuɗɗidi. Fela Kuti haɗano tan e wonde jimowo. Omo andirno kadi sabu wonnodemo softiyanke e caliɗo wawnere e gardingu laamu bongu. Omo ñiŋanno no feewi laamu Nigeria. Ko ɓuri hen teskede ko album biyeteɗo Zombie mo o yaltini e hitande 1974. Album mo laamu Nigeria nanguno on tuma ñiŋoje faade e mum. Fela Kuti ko timtinorgal hande nalankoɓe hewɓe e aduna he e kuuɓal.